Mi yii jiwun hino yenne ɗe balɗe ɗo ka réseaux sociaux ji ɗo, fii jiwun kun no inni wondema o weltora wongol Guinéen. Mi yii ɗo yimɓe mo yalti moƴƴa moƴƴa, hino yani kun jiwun, hino laafa kun quoi. Mais mi faala juste landagol on, onon yennuɓe mo ɓen. Est-ce que hiɗon wiide ko inni o wona fier ko woni Guinéen kon, ko añugol la Guinée? Est-ce que ça veut dire ko yiɗa la Guinée? Si tawi ko ka, jonnon ɗo exemple, misal, si goɗɗo inni wona fier e ɓiɗɗo mum, est-ce que ça veut dire que himo añi ɓiɗɗo makko on? Sa inni a wona fier e ɓiɗɗo ma, ça veut dire que ɓiɗɗo ma on no wadde ko welatama, sago ma o ɓuray non. Si paykum ma fewirali ma, si ɓiɗɗo ma fewirali ma, est-ce que haray ɗa woni fier e on tigi? Awa si goɗɗo haali goɗɗum, ete andon contexte hombo o yewti. Wona non defandugol yimɓe reniyeɓe origine maɓɓe on, parce que ɓen wiyete, ko ɓen innete les renégats. Goɗɗo kadi na wonu renégat, na ya reniwu ko iwdi ma. Mais si o yalti o wi'i ɗum ɗon, hay no woodi ko metti mo. Ete andon kon ɗum metti mo, kon ɗum addi ha o wowli ɗum ɗon. Innugol o weltora wongol Guinéen, na fi wonde mo yiɗa la Guinée au fond. Parce que haray no gasa ka, na dey ka hakkille makko mi woni, mais min kono mi faamiri non. Onon kadi non yennuɓe mum ɓen ko non kadi faamirɗon. Min mi na jugugol on mi woni de. Ko woni en ɓeyday tu woni réflexion woni. No gasa so woliri non, ka hakkille an ɗo min mi sikkata, ko mo faalano yo Guinée wonu compétitive. Ko citoyen jo yewti. Si ko marɗo jawdi jooni, ma ko personnalité jo anndaɗo wowluno, no gasa sokatano yimɓe ɓen kadi trogoy. Mais ɓay ko citoyen lambda wowli, jama on fof yalti attaque mo. Parce que fi honɗum, non seulement no gasa ko fi ko debbo, no gasa kadi ko parce que o ala pouvoir. Hande fewndo ɗo, kala Guinéenjo nunɗuɗo, kala Guinéenjo nunɗuɗo, haray mo wawi tawtude ko jiwun kun yewti kun. O fon haray o wona fier. Parce que fi honɗum, so ndaari état la Guinée, 67 ans d'indépendance, est-ce que de vous à moi, on wori, on maaya, est-ce que ɗum welti wongo Guinéen hara ko o état won, o état mo wonɗen ɗo ni hande? Sago ma si ɓe wima ka Guinéen, hara ɗa ɓuri Sénégalais jo hande. On hara a fottata o non o moko ma, o jala ma, o yawo ma. Foti sa wiyama ka Guinéen jo hara Ivoirien jo hande si yima o respectete. Ma Ghanéen jo, ma pays ji go ko tata ɗo ɗi évolue hande ɓuri Guinée. Ano gasa ko on esprit de compétition ɗo metti mo ha o inni hande franchement kanko o weltora ko woni Guinéen kon. Parce que peut-être que elle a ses raisons. Wona argol défenda mo de, mais min ko conviction an on analyse vidéo, parce que mi addanama vidéo on. Mi yi kadi réaction ji buy. Mais si goɗɗo haali, wona on yaltu yennon mo, poser débat on ko en fait. On acce yennugol yimɓe ɓen si ɓe exprime ke, poser débat ji ɗin. Ko ɗum woni maturité kadi. Leydi ko avancinta, leydi ko dialogue, ko échange. Fof wawata heɓde vision goto. On wawata ƴettude yimɓe fof embarque on ɓe goɗɗum, haɓɓitoɗon ɓe wona e sumi. Fewndo goɓɓe arno ɗo inni wala Guinée, c'est le paradis. Hi. Na on arno yennuɗon. Innuɗon Guinée na paradis, yo ɓe accu yimugol ɗum. Ka. Joni non kun jiwun ɗo kun inni kanko kun weltora on paradis ɗon. Kun weltora iwdi on paradis ɗon. On darike on yenni jiwun kun. Vous êtes haray ko contradiction wonɗon. Soit ko paradis no wala ni on, hiɗon weltori. Hiɗon woni fier. Ɗon haray on fanki. Parce que haray vous êtes satisfait. Hiɗon welti ko Guinée woni en retard kon. Hiɗon welti ko Guinée woni e o situation ɗo kon. Ɗon on jaɓi. Mais so ari o inni kanko o weltora wongo Guinéen, elle n'est pas fière d'être Guinéenne. No gasa haray no woodi ko ɗum addi ko metti mo waɗi so haali ɗum ɗon. Ko ɗum kadi on angle ɗon kadi ndaroton. C'est-à-dire que goɗɗo si yewti goɗɗum, Woton ndaaru ka émotion ji mon yalton attaque mo. Min ko mi remarque ɗo kadi ko fulɓe kadi yalti yenni mo ɗo, attaque mo, attaque hay mawɓe makko ɓen. Parce qu'elle a donné son point de vue. Parce qu'elle a dit ce qu'elle pense. Jooni non onon hiɗon pirde fii démocratie et bonne gouvernance et liberté d'expression. Goɗɗo suusata wolde ko miiji. Si goɗɗo yalti wi'i on min ɗum ɗo walanaake lan, j'aime pas, il faut insulter ses parents. Kono ɗum c'est, qu'est-ce que ses parents ont voir dans ce qu'elle pense? Ɗum ko sano o miijitori non, na no nen makko e baay makko miijitorta. On ukkori ɓen ɗon fof on yenni ɓe. Arrêtez ça. Arrêtez ça. Paykun no jooɗi France ɗo. Inete kun Tons. Alaa ko attaquaade ɗon leñol men. Alaa ko yennaali enen fulɓe Guinée. Ko homɓe immi, hombo immi réagisiri ni? Ko yimɓe njelo, Sénégalais ɓe njelo yenni en ɗo, ka Coupe d'Afrique ɗo. Ko yimɓe njelo miino réagisira ni. Kono si tawi ko mo mon on, on immoto mobilise ɗon on fof. Waɗon vidéo ji, laavon on tigi, yenni ɗon mo e mawɓe makko ɓen. Eh, les frères. Accee enen kadi, faamen piiji ɗin, comment ça se passe. Accee yimɓe ɓen ɓe exprimo. Elle n'est pas obligée d'être fière d'être guinéenne dans un état pareil. Wondiranen goonga. Ndaare hannde état la Guinée. Ndaare état la Guinée. Sékou Touré ari waɗi ko waɗi. Lansana Conté ari waɗi ko waɗi. Dadis ari waɗi ko waɗi. Alpha Condé waɗi ko waɗi. Sékouba Konaté, quand on parle pas. Oɗo kañ kadi ari no waɗde ko waɗi, woni waɗde kon. E nder ɗin aneeji ɗon fof, honto laawi? Honto golle, usine ji golle? Honto ndiyan e courant? So ndaari ɗo hannde nombre d'immigrés landiiɓe asile en France, c'est des Guinéens. Pourtant, on n'est pas en guerre. Onon ɗo weltori ɗum. Vous êtes fiers d'être Guinéen comme ça? A wonaa ɗum woni añugol. Critiquegol ko jeyɗa, ko, c'est-à-dire parfois ça montre que hiɗa seytini. Mais Dionkou, elle n'est pas fière parce que elle, o weltora. Hannde ɗo sa jooɗike ɗo jooni, ndaare compétition hombo wonɗen remportude. Enen ko yawɗen compétition wo ko ɓaawo teri wonɗen wonde en yaltinte Coupe d'Afrique en yahata ko woɗɗi. Ko hay terrain ko football ko waɗe en ala, ko beye en jouen ka kawte. Et vous êtes fiers avec ça. Hara kon yaw jouon Côte d'Ivoire, ma yahon jouon Maroc pour des matchs de qualification. Onon, vous êtes fiers avec ça. Coupe du monde jamais qualifié. Sénégalais ɓen hino jalde en nano e ñaamo. Onon, vous êtes fiers en fait. Ɗon welti quoi. Jooni non kanko so jonni opinion makko on o weltora ndin leydi makko ɗon. Inno mo nono no kanko ko ele renégat, kanko ko añuɗo la Guinée. Na ɗum woni patriotisme goy. Patriotisme ko, c'est-à-dire que savoir critiquer aussi. Ko innugol ɗo ça ne va pas, je suis pas content, je suis pas fier. Ko attitude lanɗo non, ko attitude chef. Tappa ka table, je ne suis pas fier. C'est comme un père de famille. Sa weltora ɓiɗɗo ma, o innay mi weltora ko wonɗa e waɗde ko, miɗa metta lan. A welata lan. Mais au fond, har ɗa yiɗi on tigi. Ɗa faala yo on tigi gaynu ɓuri ɗum ɗon. Ɗa faala yo ɓuru ɗon, yo feƴƴu ɗon. On faamude? Ko haali ɗo kon, ko haala paykun. Kono ko haala Mokoba kadi. Si Mokoba faami, haray no anndi ko faala wowlude kon. Kono onon ko yo ar ɗo non ƴetta drapeau Guinée, o en vive la Guinée, la Guinée c'est un paradis. Ma o ara, o wacca ɗo lamɗo. So o waccino lamɗo kadi, o ayno yenno mo, innon fii mo wacci lamɗo, o yenni mo neen makko e baay makko, fii mo wacci Mamadi Doumbouya. Ka, so arno ɗo jooni, o inni mo woni fier de la Guinée. O inni ɗo jooni mo weltori. O inneno kadi dow kan kadi ko vendu. Ɓay jiwɓe yaltuɓe ɗo ɓen fof naatoy ka CNRD ɓen wonɓe yimude ɓen. En yii kadi yimɓe yaltiɗo clashi ɓe ɗo wowli ko faala. Ka, à un moment donné, il faut kadi, c'est-à-dire savoir raison garder. Piiji gono ton, goɗɗo analysay. Goɗɗo waɗay doy, goɗɗo, c'est-à-dire que enen kadi accen wongol émotif. Si min non ko mi woni ngalɗinde lan, pour la plupart, hein, ko si ko Pullo Fuuta wowli goɗɗum, hakkunde Allah ko darto yenna mo ɗo, min mi yetta Soso no yenna on tigi. Pourtant kanko o yennaɗo, o naal ko Pullo o attaque de. Ko fii Lagine o haa, Lagine ko fii fof ka. Kono ko maninkaaɓe njelo yiɗon waɗi vidéo yenna mo. Ko soosooɓe njelo yiɗon waɗi vidéo yenni mo. Ko forestier-ɓe njelo yiɗon waɗi vidéo yenni mo. Sinaa fulɓe makko, musiɓɓe makko ɓe ndari yenni mo. Vous comprenez un peu? O ko bandiraawo mon ni. Elle peut ne pas être d'accord, elle peut ne pas être fière, elle a le droit de ne pas être fière d'être guinéenne dans l'état actuel des choses. Kala yiɗuɗo Lagine, sago makko, haray Lagine ɓurayno ni hannde. Mais a waawataa yiɗde Lagine o situation ɗo. Wondirane goonga. Na en wonu en contradiction avec la réalité des choses. Lagine alaa e avansude. Ko hombo weltori ɗum ɗo? Hakkunde mon e Allah, onon ɗon weltori ɗum? Onon ɗon weltori ɗum? Ko yawɗa o hiɗa minimisa, ko yawɗa o ɗa jogora wa immigré. Hannde ɗo Europe ɗo, wano France ɗo. Min ni on ka France ɗo, landiiɓe sukkar ɗo ɓen fop, fop 80, 100% des demandeurs d'asile, lawa on inda les 80%, 90% ko Guinéen. Kono expliquer ɗum. Kono expliquer to hay pays ji hettiɓe no wolde ɗum ka réseau ji jala en ka TikTok ji. Ɓe na comment se fait-il que c'est les Guinéens qui sont les plus grands demandeurs d'asile? Comment est-ce que c'est possible? Est-ce que onon ɗo weltori ɗum ɗon? Sago ma ko honto intaɗa weltori leydi ma? Ko si tawi golle no e leydi ma, yimɓe no ñaamude, no haarude, no voyageude, no ñawndaade, no janngude, no préparde avenir génération ji ɗin. Ɗon haray ɗa weltori leydi ma ndin, wondanen goonga. Yiɗugol, c'est-à-dire, e felugol ɓiɗɗo mo, na añugol mo. Ko ɗum ɓe innata critique, on critique constructive. No woodi critique ji goo on ton, wonaa ngayngu ɗi waɗirtee. C'est pour éveiller les esprits. Malheureusement, jiwun kun ɗo, elle n'a pas la bonne parole. Ko paykun ko tawata o wowli, parce que c'est une vidéo, mi anndaa vidéo si ko comédie ɓe waɗi. Est-ce que c'est une vidéo, voilà, de rue comme ça, juste pour faire du buzz? No waawi wonde kadi. Mais ko hara ko marnooɗo voix tigi tigi. Yimɓe analysayno angle ji ɗin fof goy. Ɓe artan tun ɓe yana e makko no ɓe yennira mo ni. Ɓe analysayno angle ji ɗin fof. Donc, soyons matures. Hoyre changeata goɗɗum e leydi. Tuma yi'uɗa goɗɗo no yenna o annda wala argument. Tuma yi'uɗa goɗɗo dari no yenna goɗɗo fii mo jonni point de vue makko, c'est que la personne manque d'argument. C'est-à-dire, c'est les insulteurs qui, c'est-à-dire que sa darike a yenni goɗɗo fii mo jonni point de vue makko. Min na dey fii mo yennuma yettiɗa. Parce que ɗon haray a renvoyé mo balawal ngal. Mais si goɗɗo jonni point de vue ma, an kadi aru adda idée contradictoire. Ah, ma sœur, a wona d'accord. Joni mi, je t'invite à un débat. Invite mo ko chaîne. Sa jogii page, invite mo ɗon yewton. Kono ɗum mettuma, ma sœur, haa wi'uɗa a yiɗa la Guinée. La Guinée qui t'a tout donné. La Guinée na an a janngi l'école la Guinée, nen ma baay ma ko la Guinée wuuri, ni ni ko ɗum mettuma, ma sœur. Jentoɗa mo. Peut-être o approvise, o lugginay yewtere makko nden. En ce moment a faamay. Kono ɓe nanay tun goɗɗum pif, ɓe yalta vidéo. Ah, gun jiwun ɗo, o yiɗa la Guinée, o gorko ɗo ko gaño la Guinée. Eh, on réfléchit pas comme ça. Ɗum changeta leydi. Ko enen doit changeude. Ko comportement guinéen on gañanni, c'est-à-dire ko bonindiranɗen kon. Ko ɗum doit-ɗen changeude taw. Parce que c'est facile yi'ugol le mal toujours sur les autres. Inna ko ɓeeɗa, ko ɓeeɗa, ko ɓeeɗa, haɗi la Guinée yaara yeeso. Mais nous, qu'est-ce qu'on est? Qu'est-ce qu'on est capable d'apporter? Enen ko honɗum wonen addande leydi ndin? Ko réflexion, ko miijitagol, ko jawdi, ko investissement, kono ko mobilisation de la conscience collective. Ko honɗum tak chaque Guinéenjo wata addande leydi ndin? Ko yennugol Guinéenjo on? Ka ko wallitagol mo o miijito ko hombo? Miijito ko honno o changirta haqqille makko ɗen? So on yii la Guinée no bloqué, ko bloqué ɗo, ko problème de conscience collective marɗen, éducation on ɓe saboti law. Combien de fois miɗo wowlande on ɗum ɗo? Leydi, sa faala bonde leydi, ko éducation on bonnata. Sa bonni enseignement on, haray a bonni leydi ndin. Parce que yimɓe haray ala visibilité. Haray tout est limité. Ber ko jonnuɗa ɓe o, ko non ɓe suti. Ɓe wata analyse de yeeso. Fewndo Macky Sall laami ɗo, le plus grand budget, parce que chaque année, fewndo Macky Sall laami no, ɓe investisseno ko éducation, parce que ɓe andi nafa mum. Awa leydi si ndi ala jannguɓe, jannguɓe impliquaki kadi, gandal ɗuuɗa, leydi ndi yanay. Conscience collective on yanay, yimɓe heɓata degré d'analyse, ɓe wonata fair play, ɓe wawata wawde échange de dialogue sina violence. Kala ko yiɗa yimɓe no échange e hoore violence, annduɓe ala maturité. A yiyay portoɓe no jooɗoɗo har ko parti ji ɗiɗi. Oya ko parti républicain, oya ko parti démocrate, et cetera. Ma yi'a parti de gauche et droite, selon les pays européens ma américains. Mais ɓe yennindirta haa ɓe uttondira, ma ɓe yennindira neene. Ko ɓe ayri wo non, ko débat, ko c'est du débat on ɓe waawi mo naɓude jusqu'à un haut niveau. Mais ɓe yennindirta nene. Ɓe yennindirta baba, ɓe uttondirta. Ɓe uttondirta si goɗɗo addi argument. Addu argument contraire. Prouva mo ko haali kon ko fenande. Mais ko ɗum woni maturité. Mi salmini on.